assalamu aleykum bandiraɓe, assalamu aleykum yebbuɓe Pindi TV. On calminama, on juurama, on ñagama duwaw, on neldama duwaw. En calmini foof, en juurima foof. Hilifaɓe meɗen diine, hilifaɓe meɗen aada, kamɓe foof en calminiɓe, en juurimama no hannirta ni. Jetten Allah, jetten nelaɗo mum, saabu mo yettani Allah wawata yettude sababuji muɗum kala. Jetten sababuji men ɗi e galle o no hannirta ni. Jetten mawɗo Abou Samba Diop, sohna Lela Diagne, Baba Hammad, Dawda Moussa Dia heɗata hen caggal. Tawnoɗo eɗen gandi so tawi en jooɗima ɗo machallah koye sababuji makko jeeya, ɗum noon en mbimo Seydi Dia yo Allah ɓeydu bawal ngal. Jetten Allah, jetten diaspora o no hannirta ni. Taw noon ko kamɓe tigui rigui goni yeɓoɓe meɗen e Ayaw Pindi TV. ɗum noon en mbiɓe assalamu aleykum, salminama on needi tigui rigui. Taw noon koye nder ɓerɗe tigui rigui tindi. Demba bisimilla ma. mbani sohna Raky Wagne debbo mo demed diri mojam becce jaaɗe mboddoraki lawol so ini hoɓɓe jogui woni Seydi Wagne. Min calmini dendagal bandiraɓe yeɓoɓe Pindi TV foof ni no mbiruɗa, wonɓe leydi e bowal leydi. En calmini mawɓe wonɓe ɗo e nder galle ɓe, hono mawɗo Abou Samba Diop en, Baba Hammad Diab en, kay Mama Leyla Diath salminama no fewi e dendagal kala wonɓe ɗo e nder e radio e télé Pindi TV. En calmini kawmen Abdourahmane Ndiaye to galle Wolgo to dawmi, kanko woni ɗon ha Hollande, omo salmina en, omo weltono émission o. En calmini ceerno Idrissa Samb, gorko gonɗo France jeeyatto Oumdou Boubou Malick. En mbimo bisimilla makko omo heeɗo yewtere nde. En calmini Cheikh Oumar Ba, gorko mbo Thilo Boubacar gonton to Berlin Allemagne. En mbimo kankone o salminama tigui rigui. ɗum noon sohna Raky mi salmitimama. Kay Demba, machallah ɗo gaydirɗa ɗo ɗon puɗɗortomi, machallah kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni yeɓoɓe en e Ayaw Pindi TV. kamɓe foof en mbiɓe vive mabɓe kamɓe kala. Tawnoɗo eɗen gandi so tawi aɗa waɗa hunde neɗɗo ne watti hen hakkille muɗum on, aɗa jogui ɗum jettoon mo ganduɗa jogui tan koɗo fuddi kono ɗo haali ɗo hay goto anda. ɗum noon kamɓe foof en jettiɓe, en jarniɓe. Jetten bandiraɓe men Mauritaninaɓe, eɗen gandi kamɓene tigui koɓe yeɓoɓe, koɓe tigui waɗoɓe commentaire ɗe no hannirta ni, koɓe waɗoɓe aimé, kadi koɓe yiɗɓe yewtere gooɓe jiile no hannirta ni. Demba Ndiaye kamɓe foof aɓe calminma, ɓe kaldanɓe Mauritaninaɓe foof momi suɓa hen woni yimɓe yoga yimɓe mi inna ɗumen ko nande miñam Fama Wagne. O salminama no woni no woniri e mawno Amadou Ibrahima Dia, konkone o salminama no hannirta ni. En calminiɓe kamɓe foof. Demba, hande noon yajantani so wona nadde e nder toɓɓe meɗen. Sen mbi toɓɓe meɗen min mbi guuraɗe meɗen ɗe ganduɗa hande en teska e renndo ngo. So tawi hande eɗen teski wari ene wayru leydi, wartima ene wayru leydi. Demba, holto caɗele ɗe goni? Yimɓeɓe ko nattuɓe ruttade e diine mumen, walla yimɓe ko nattuɓe ruttade e fina tawa mumen, walla yimɓe ko nattuɓe e nehade, walla yimɓe ko nattuɓe ko ha wiyete ko yejjidde aadaji mumen kañum e diineji mumen. Demba, hol yiyannama e ɗum ɗon? Sohna Raky, jamanu hande mo gonɗen ɗo alay saago yimɓeɓe guirlito. Yimɓeɓe wonko ɓe geggini e koye mabɓe woni jokkere enɗam, woni guille sabbu Allah, tawala ko saabi so wona Allah ɓolo. Yimɓeɓe hande ene jamfodira e koye mumen nde tawnoɓe mbi jamfiɗo hikka ha mo wuuɗala ko hemma, tawan ka tumaɗo wona an. Hande ko jamanu jamfa, jamanu yawre, jamanu ɗaminare. ɗum waɗi noon jamanu hande jiiɓi ha wona gueɗe kewɗe nde gandanɗa mana hoore ma naatti e ɗum ɗon. nde tawno kala ko jiiɗa wonko ƴooki, e kala ko jiiɗa wonko soodata, kono wonko woni ganduɗa hoore ma jogdi muɗum. sa yi jamanu tolnima ɗo tolni ɗo no mbiɗa ni, mayɗele ɗi keewi. wone mayɗele ni wona ɓe mbi neɗɗo yo ñaago battane moƴƴe, o wona mayɗele yo Allah suuren hen wona battane moƴƴe. addi ɗum noon ken egginɓe Karay Siragal, ken egginɓe imanagal, ken egginɓe jokkere enɗam, ken egginɓe nunɗal, ken egginɓe nangodirde subo Allah. ko ɗum ɗo waɗi jamanu tolniɗo kankone kanko oɗo biteɗo nawowo rurujo won noon yimɓeɓe ko wartiɓe ene mbemnanimo gueɗe ɗe. Seydou Wagne ɗo jamanu tolni won noon yimɓeɓe ko wartiɓe ene wemnaniɓe gueɗe mumen. Est ce que hande yimɓeɓe koddani e seedeneji ha ganduɗa, en koddani e seedeneji ha ganduɗa enen e koye meɗen, est ce que ko yimɓeɓe koye mumen goni ɗon? Demba, so tawi an gurdam no wawi welde ni, saabu enen nde gaddaɗen e aduna nde Allah waynaki hay goto.
konko fini o addi en nde o adatene haydara en gaddani seɗen dutto e jomumen ala ko nawarten kono an kay mbiɗa sikki so tawi aɗa wonde e hakkille ma aɗa wonde e cellal ma fof mane arde mbiɗa sikke ma fada ha jomiraɗo o e hoore mum konko no yiɗiri no yinno aduna e gara e aduna nde o adduma nde konko so yiiɗi kota e joomma mbiɗa sikki ɗum jarani heppande ñalawma koko arata ko sabato hunde nde ko holɗum so tawi ko debbo min mbiyatmi ko jarani ɗum so tawi ko jawdi aduna mbiyatmi ko jarani ɗum kala ko hen wawi wonde mbiyatmi ko jarani ɗum so tawi wonko takkeɗa ko ganduɗa ene musma ha ganduɗa a natti hejje wuuro ngo a natti hejje aduna o kono Allah ne wawi ñawde ɗum mbiɗa sikki ɗum ɗon foof jarani ɗum e Demba est ce que yimɓeɓe ƴewtata ko kotkimen ki gonkimen ki est ce que ko enen e koye men koɗi ɗo eɗen koɗi ɗo eɗen koɗɗe wonɓe ɓe jiyata eɗen koɗɗe wonɓe ɓe ganduɗa ne mbawi nattude meɗen seyɗani hande noon yimɓeɓe ɓuuri yidde hoddude koye seyɗani ko yimɓe hande kodda e seyɗani ɓuuri kodda e neɗɗo kalnomo yawano moƴƴi walla biyowo yawano moƴƴi sa renaki a dogat on mbiyata on kene tardinma mbiyata ko on heñaki hande ɓurɗen hoddude koye heeñiɓe sohna Raky a haali nane kalmi jikkuji kewɗi ɗi gegginɗen eɗen geggini muñal kadi gonga en calmini monsieur le conseiller chef de village Abdoulaye Salli gorko mo garli worgo omono foɗuno to jabbere to commune o ko omo weltonoma no fewi aɗa andi neɗɗo so muñani tan ɓe mbi muñani wasde muñje addata ko heñare addata ko weñare holko tagata neɗɗo wartade jarani an anani Allah wi so tawi neɗɗo wartima so rewi lawol kanko hay gubbugol makko yimɓe ne poti ƴewde ɗum kadi bartiɗo kam mi sikkani so tawi ganduɗa hoore ma battani mumen e jogori moƴƴude Allah noon andi kono noon gonko poɗɗen ƴewde holko tagata neɗɗo o wartade eɗen kodde seyɗi leñi nane mbiɗa eɗen gonde aadaji kadi ɗi ganduɗa Raky ene nanggui woni yimɓe hewɓe neɗɗo ne waɗa ko ala e saago muɗum ko joni fof mbiyata ko neɗɗo ne waɗa e haftal diftoto neɗɗo ko jikku muɗum walla diftoto neɗɗo ko seyɗani ko hakkille mum diftate ɗum fof ko nana e gurdam men enen Afrique naɓe e enen Sénégal naɓe no gurdeten aɗa andi tubak ne waɗi galle goto rensi ɗum neɗɗo goto no wiye manda ko gynécologue walla ko psychologue eɗen joguino ɗum hanki e galleji meɗen wonto neɗɗo tolnoto aɗa wonde yimɓe an e hoorema aɗa ɗo gonɗa ɗo ka diftaɗo walla ka baɗaɗo kaftal ka donkuɗo andude to darotata to pawɗa koyɗe ma wonduɓe ma ɓe hoddimmaɓe woto ɓe jeebo neɗɗo fota woppude neɗɗo ko yewede ndi yewede ene taga neɗɗo wadde gueɗe kewɗe on paami oɗo ɗo wonɗo o natti wondude sago makko nawema to mawɗo kellifaɗo walla jewtude makko namdo ɗon mo holko woni caɗele makko ɓaɗo ɗo ganduno hanki makko e hande makko Allah mi yalam ko badduɗo e joom suudu makko ene waɗi mo gueɗe musɗe Allah mi yalam ko jinnaɓe makko ɗawimo gurdam makko Allah mi yalam ko jamfaɗo Allah mi yalam ko joginoɗo kalis janon en taye ɗum ɗo ene taye junggo makko ɗum fof kadi ne waɗa kono ɗum fof Demba ɗum fof e waade noon mbiɗa sikki enen fof garde nana wi muñal so tawi enen fof gardiɗen ɗo ene aɗa ɓe mbima hoddiɗo hecci taggoɗe balɗe capanɗe taw noon ɗum ɗo ko hoddira e ma ko walla so tawi aɗa jogui kalis koko tawi e junggo ma ɗum ɗon ko hoddira ala ko mbawɗa hen ɗum ɗon sah mbiɗa sikki tagata neɗɗo wadde woni ɗum ɗon kono mbiɗen ni tan ko muñal ngal manki muñal ngal so tawi manki walla needi ndi wonno yaari walla joomum wonno miijorto aɗa andi won yimɓe sene miijo e miijoji ɗi gandanɗa ko occidentaux ɗi miijoto ɗumen kañum en mbaɗata ɗum enen so tawi hande enen ji hande en teskima ɗo enen ɗo en hande ɗum ɗo heewano e meɗen ko nanallaji wononto kono wonni hande ko guurade meɗen aɗa andi guurade meɗen saabu guurade men ɗi sa nani ɗum wiyete oɗo debbo waɗima ha saba naggam walla gorko waɗima ha saba naggam ɗum o waɗi ɗon mbimi aduna hande o gorko jarani ɗum debbo jarani ɗum saabu so tawi a waɗi neɗɗo taguima wadde hunde ha saba naggam annene ma dañ ñimsa ha saba naggam saabu kala ko neɗɗo pusma kadi aɗa andi ɓe haala pulaar ne kewi wiide ɓernde ko gaño jomum yewede ɗo jiiɗa ɗum ɗo wona hunde moƴƴere ay min de mi suusa yewede Demba ay somi jooɗima mi yewama tan mi rafete mi yiiɗa yewede jinmi ko jooɗade mbaɗa yewta par ce que sa yewti ma yejjide souciji ma kewɗi
so tawi wonko wonno e nder ɓernde ma ko ganduɗa fewani so tawi mi yewtude e Demba ma won ko rosseyam ko heewi ɗum noon yo bandiraɓe jewtat yo bandiraɓe mbaɗa communiqué par ce que communication ko ittata neɗɗo ko heewi yo yimɓeɓe ɗum ko wasu faade e rendo ngo so tawi wonko musma hor suuɗ ko musma ko fof probléme ko musi ko fof won mbawɗo réglude probléme o yo yimɓeɓe tinnoto ene jewta yo yimɓeɓe tinnoto gartira ko wonno hanke heccanki goppa téléphone ngaji men tan ɗe tukkiɗen ɗi ɗum ɗo ji hande gurɗen tan ko réseau sociaux ji téléphone ma hunde ɗo jiyata koye téléphone ma a yi ha saabu nangam o mbiya minne yo waɗir ha dani saabu alama kaldata ala ɓiyumma ala sehil ma yimɓe fof hande ko añɓe ma est ce que a finata mbaɗa ka fotani wadde eyyi aɗa andi haalo pulaar mbi so tawi wiyama yimɓe fof pour tan won goppuɗo gueɗal muɗum ay yimɓeɓe potani wonɓe ganduɗa ne jogui ibanagal gam wawde muñde ko heewi ɗum nelaɗo sallah alih sallam heeɓi ɗum won heɓɓi ɗum raki wañ heeɓi ɗum mbaɗeɗa ko muusi muña aɗa yewtude e gaño maɗa aɗa andi tiggo ko gaño maɗa yewtude wonko en ganduɗa mbawa ɗum raki oɗo jamanu hande mo gonɗen ɗo ko mbiyami kono ko eggude ɗo wonno ɗo ɓe mbi mbeewa yo yaade mbeewa so yiɗa yaadude lacciri aɗa andi enen ay tubak ɗum ɗo kewɗe nande ɗum koye reyɗele tubakoɓe wartade ƴettude pistole waɗa e hunuko muɗum walla sodde sangara ha heewa yara ha mandila ha fetta voilà walla ummade dow immeuble walla noon walla dumnude oto ha ɓooya tan waɗa ɗum ɗo wada ko waɗi ɗum kewɗen yi ɗum koye tubako nde tawno kamɓe gurdam mabɓe ko sa mawni tan hakkadi ɗum ko hakkude ma tan e Allah kono jinnaɗo a wondaka ɗum ɓe guurani en famille ɓe jewtitta enen noon gurdam men koko fewna ha feewi ko galle mawɗo woni galle ɓe ganduɗa babiraɓe jiiduɓe yumma e baba gurguilaɗo woni to wiye noon ko ñakkugol fulla walla ko wasde wonde neɗɗo jambaro ala ɓe mbaɗiri noon ko pour yo galle o mawnu hande so tawi a woni cukalel tan dañguel duuɓi capantati wiye aɗa foti yaltude galle bamma sa yalti galle babma sa rena so tawi ka ɗawaɗo hakkille congueɗa joom suudu ma sonngu ma walla seyɗani sonngu ma so tawi ɓe wona joom suudu pewɗo joguiɗa fewjan ma peeje ɗe ganduɗa janggo e jaam so yalte ma sa naate makko ha woppi jinna e ma janggo e jaam so yalte ma o jamfimama a wawata huttade ko kewɗa ko wartade donc ɗum kadi ene ɗum kadi ene jeeya hen ne woodi saabu sa yeehi a wonde mo ganduɗa homtima yaltinima famille ma on goni onen ɗiɗo e appartement so wona sukaɓe moɗon ala fof on coo on jarton tan koye sagoji moɗon e wellama pittali moɗon so tawi janggo e jaam woodi ko ngakki hen tan wodata baɗɗo no fewani aɗa andi hande ene teska ko ganduɗa wone rewɓe ɓe ganduɗa jeehi ha ƴetti ko ganduɗa kene wawi warde ɗum joom galle muɗum ɗum hankkadi ɓernde yeehi hankkadi ha awi ko ganduɗa ala mo wawi ala koye safru ɗum so wona waɗa ɗum ɗo aɗa andi gorko mo gurduɗa mo ganduɗa on mbaɗi partage ko heewi e aduna on ɓesnidi guille nana hakkude moɗon kiram saabo ha wima naggam o mbiya min de mbiɗa waɗide saaha sabba naggam wooda ko mbaɗɗa e muɗum mbara ɗum aɗa andi won hen kadi naneɗen kala won hen kadi hanki aɗa yiyanno neɗɗo wiye ko gonduɗoy ɓaleɓe ko janowo omo haɗetno hayyade maayo kanko tan goto mamiraɓe mbiyanno oto jeehe maayo caggal juulal tusubar oto jeehete maayo caggal nde wotta nde tawno kadi jeeyi kadi wonɓe ganduɗa ne kewnoɓe wiyede kañumen jeyno wartade kono wonko nawata ɗumen ene wawi taw wona bartugol aɗa yiya neɗɗo mo ganduɗa ko janowo ɓaleɓe o naata nder ndiyam tan o wayno diftani o naata nder ndiyam o yanata on walla o ngabba e dow leydi ko yanowo maayo walla kanko e hoore makko o natte o warto ɗum ko nattede ɗum no woodi e rendo ngo ha joni wonɓe ganduɗa wonko nattata mumen ha taga ɗumen wartade wonko ganduɗa wonko nattata mumen ha taga ɗumen warde neɗɗo kono ɓen ɗon ene woodi ko wiyete ko gynécologue uji men mbaɗi rate ko toon ponno nawede sasa fof ne mbaɗe consulté ne ƴeewe hande noon ko ɗum woni ko iggi gandanɗa mana hoore ma e rendo men eɗa e psychologue taw wona psychologue tan ganduɗa hoore ma ko français ene woodi psychologue uji ganduɗa ko wileɓe ko mobboji mawɗi eɗen gandi oɗo wonko hoɗe hoore muɗum won jinneji gonɗi e gandi ɗum no wiyete pular ɗum ɗon wiyete ko yimɓe safroɓe joomen koye en walla safroɓe ɓaleɓe woodi yimɓe ko noon mbayi ɓen ɗon so tawi ƴeewaka ha ñalawma mo wajibu men jogori lawade o so ari walla so mbaɗani ko ɓen wonɓe mumen ɓe ko jiiɗi ko ɓen ne mbawi bomde ɗumen ha jibinan ɗumen wartade ɗum fof nanayi ɓesgu ngu yimɓe ƴewtaki gonga eyyi kadi to banggal rewɓe ɗo woni rewɓe mbiyami natiri e worɓe tan wona sibo Allah
aɗa yiya debbo mo ganduɗa omo naati e gorko ganduɗa ko duuɓi 60 jogui aɗa andi ko tagui mo naatde gorko o wiyata ko oɗo yomi heñomi naatema ko beele so ma yimi ɗon e jawdi on sa heeɓi so tawi wawdi no wanma walla andina debbo goɗa wawa warde ɗum walla mbaɗa ɗum gueɗe kamniɗe ha jaran ɗum wartade aduna noon société o ko woni hen koko heewi ko wasde yiɗirde saabu Allah rek woni hen ko wasde yiɗirde saabu Allah yimɓeɓe jiiɗir saabu Allah hande noon e nder rendo meɗen e gartata tigui rigui e nder bundi toɓɓere nde hande teskima rendo men wari ene wayno leydi wartima ene wayno leydi en mbaɗi namdal noon walla erago fewde e bandiraɓeɓe so tawi wari o e warti o yimɓeɓe ko seydade nattate mumen walla mbiɗen ko enen eggi ɗo gonɗoɗen walla hoddiɓe men ɓe kañumen eggi tawti en nanino e mawɗo goto o wino yo yimɓeɓe ɓuftu leydi ndi so ɓuftani leydi ndi ma leydi ndi ɓufto e ƴiƴam guila o wi ɗon ndeysan yo yurmede Allah wone makko o woni Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mbeɗa sikki o wi ɓe ganduɗa kamɓe gonduɗa ko jamma ɓe jahanno joni aɓen kodde e nder meɗen est ce que ɗum wona kañum woni caɗele e rendo ngo ha teskama noon hande wari ene wayno leydi wartima ene wayno leydi hande warde neɗɗo walla wartare way kono ndiyam ni ko hunde nde nananɗen ko ganduɗa so waɗi haade wattude ko hunde ɓooyoɗe kono joni ko ñande fo waɗi ko ñande fo wonɗo waɗi kadi a faami ñande fo waɗi ñande fo wonɗo waɗi accident ji ne keewi accident ji ene keewi ɗum ɗon hande est ce que yontani ko wiyete ko hilifaɓe meɗen ɓe ganduɗa kamɓe woni hilifaɓe aada e hilifaɓe meɗen diine ɓe ƴetta hen pellital so tawi ko dowuji foti waɗe dowuji ha Allah dunca ɗeɗo gororde ɗe ganduɗa hande ko guurade meɗen so tawi ko sukaɓe tokosɓe jewtita ɗum ko hunde nde hankkadi yande ha hamni demba noon hankkadi ko wonti e goƴaji meɗen wontini menace e nder meɗen enen e koye meɗen en kurat par ce que sen ƴeewi sa yeehi hay ko to wiyete ko sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe bammaɓe wornoɓe ɓe sukaɓe ɓe ɓe jangguitino waɗi cuko gondesan hen gorko kiliyanam ɓii ko o wi bamma ko o wi babiraɗo ils sont tiye mo nami hol barɗo sehilam o par ce que cukalel ngal waɗi traumatisé ha ganduɗa o hakkille o egge makko par ce que o yeehi hamo miijo o hol barɗo sehilam hol baɗɗo ni sehiram par ce que cukalel ngel teskanoma ko cukalel ɓurguel forde e nder sukaɓe par ce que jahata ha jiiba hakkillaji sukaɓe est ce que guel ɗon cukalel so famminama janggo e jaam o sikkata ɗum ɗo koye aadaji men jeeya walla koye diineji men ha konngode janggo on wawi dañde probléme o waɗa ko way noon ɗum waɗi noon hande ko menace e aduna o foof ko menace kadi e ɗo e leydi Sénégal sukaɓe fof hakkillaji men jiiɓima hande yonti noon hilifaɓe diine ɓe hilifa meɗen aada kamɓe fof ɓe mbadda junngo e faandu ɓe kaala e ɗum ɗo so tawi wonko foti hen safrede safre so tawi caɗele ɗe ƴeewe hoto ngoni so tawi enen hoddiɓe men ɓe koko natte meɗen ha enen en gonani enen e koye meɗen ɗum ɗo fof ko hunde jande ƴewtade Demba mbiɗa sohna Raky gorko barɗo ɓiɓɓe mum o e ɗum tagui mbimi baɗe ɗe keewi façon ngaji andi Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum o haalino o wi yimɓeɓe yo ƴeew jinneji koko natte meɗen ha keewi guila 99 ha joni Sénégal ko natata ɗo jinneji hay goto wayde hunde ɗi gummo Inde ɗi gummo Bénin kamɓe nannata ɗi ɗo wonko ganduɗa ka haalani sa yeehi to yaalɓe wonɓe belcoyi ɓe aɗa yiya neɗɗo ƴetta sac muɗum waɗa hen ganduɗa hoorema koto jinneji yaade muɗum enen jinneji garɗo ɗi koɗi kewɗi nde tawno laddeji ɗi koko coppa to duleɗi ɗi nde wannoɗo baaɗe ɗe ɗo gonnoɗo ɗum ɗon kadi ko histoire goɗɗo sa wiɓe alay so ganduɗa koɓe nattuɓe meɗen tigui addata ɗum ɗon noon ko mobboji ɗi ɗo wiwami ɗo ɗi gummo partout kadi won ko couple ji ɗi ganduɗa mbimami so hunde waɗi tan sa yani to ƴeewi to janɗa ɗo a juumat ƴeew to perguitoɗa ɗo ay debbo mo mbiyata yo gynécologie gére ɗum o yo so tawi ƴeewama hakkude dewle ɗe ɗon kadi waɗi ganduɗa ko waɗata gandanɗamana hoorema sababuji gorko dañde caɗele ala to mbawɗa haalde ɗum tawat ka gegguɗo galle ma aɗa ƴetti hoolare fooɗo fawe joom suudu maɗa wonma wone gueɗe hankkadi ne aduna ma hay hunde la ko welatama he won worɓe ɓe ganduɗa hande soɓe kalnama haala debbo tan ɓe dogat won rewɓe ɓe ganduɗa hande soɓe kalnama haala gorko ɓe dogat te kamɓe poti waddude wonde société ɗum tawi mem il faut kadi yimɓe ƴeewa no ɓe gurdata ni e nder gurdam mabɓe tawi ala caɗele gonɗe toon ganduɗa hono cabbinoji gandanɗama hoorema neɗɗo anca wonde neɗɗo ha warto sohna Raky ɗum noon ko gonga neɗɗo wonɗo ancara neɗɗo haɗa wartoɗo ɗum ko goɗɗum kono kadi Demba hande so tawi neɗɗo anci neɗɗo ha wartima ɗum ko probléme mbeɗa sikki nane mi haali e nder haala mi yiiɗa artude hen kadi
debbo fof e gorko fof mon fof wonko waɗa ko ngannduɗaa aɗa ancir ɗum gorko kono enen kadi duttoɗen kadi ngannden ken julɓe sabu tagde ɗen koye koddiroji ken ɓiɓɓe julɓe sabu gorko waɗi kam ha saba nanngam ɗum tagi men anca gorko e aduna fof worɓe fof potani a faami gorko ne ngayen hoto debbo waɗe ha saba nanngam o mbiya min de mi anci debbo sababu ni ɗum ɗo aɗani wonko mbatta mbiya mbatta ko neɗɗo taw wonani ɗo mbaɗa ko hoore ma sabu welno oɗon gondi so metti on natti wondude mon fof ceerte ɗum ɓuuri par ce que Allah e hoore muɗum nde winde dewgal nde o yiɗa ceerigo ɗum ɓuuri anji kono o wiya noon ceerigo ene harmi baade Allah harminani ɗum ceertene dow teddungal ɓuuri wadde teddungal ɓuuri yodde taw jiiɗo e goɗɗo hen fof ne wawi ɗum hormade fasno ɗum woddi a faami ɗum noon gartiren hakkillaji meɗen ganden enen ken ɓiɓɓe julɓe kadi eɗen jogui réalité ji meɗen eɗen jogui aadaji meɗen fina tawa men ɗi ganduɗa hoorema eɗen mbawi tugnade hen pour peewen est ce que ko mbiɗen ko renndo ngo hande caɗele renndo ngo ko manque de communication e manque d' éducation foof eɗen manquiraɗo éducation one manque ene waɗi raté e banggue sukaɓeɓe communication kadi yimɓe kaldita ni ene manque sabu so tawi neɗɗo ene haaldema hande aɗa dañi probléme au lieu o ƴeewa fewnandema hakkille ma o ala o etaki ɗum o addoto yande koye dow ma an kay waɗani ha sabannal ngam an kay a muñirani hani sabu o anda ko kalanɗama ko o jaɓani ɗum heeɗade au lieu o fewnitma o waajoma ha hakkille ma arta kono wojjete ko dugdude ma ɗum koye société men woni dembo ɗum ɗon hangdini yimɓe hewɓe buuri yimɓe hewɓe mon fof natti tan jogade probléme muɗum ni wiya hande min haalani Demba Ndiaye mbiyata ko probléme o yomi heñña hooro sabu Demba Ndiaye ɓeydan tan ko probléme ene woodi ay sonoraki ay ɗon a yimɓe yo jewtu hande kadi kala mo kalanɗa caɗele ma kadi ko kulnuɗa hen ko ɗum woni ko dañata maw haalan yimɓe fof maw haalan yimɓe fof aɗa andi ko ɗum woni jamanu hande ne waɗi compliqué wona question yimɓeɓe enen mbarto tan ko sagu men wonko bonni jamanu o wonko woni bonni gurdam men ko wiyete ko crise des valeurs eggude ɗo wonno wonko bonni ɗum ha heewi andi France sa yeehi ko wayno France en walla leyɗe waɓe noon aɗa yiya ndesa debbo ma dañjon ɓiɓɓe tati tan o waɗma mbaɗon dañjon probléme mbaɗon séparation koye nder galle maɗa aɗa yiya gorko goɗɗo naata e nder galle he an keeɓa bowal joɗɗa gorko goɗɗo ene naata e nder galle ma mo ganduɗa joom suudu ma tawata toon te galle o ko an mahi ɗum ene boisson ngaji maɗa ene wona e frigo ji maɗa ene wonde joom suudu ma an keeɓa bowal dara ala ko mbawɗa hen ɗum ko gurdam mabɓe kamɓe ɗum waɗata convoqué ɓe mbarto ga kadi aɗa yiya gorko mo ganduɗa aɗa andi joom suudu ma tigui rigui nani won gorko mo wondata ɗum fotani ƴewtede aɗa yiya guilɗo ɓinguel tigui rigui ganda wona an jibini ɓinguel nguel ɗum fotani ƴewtede ɗum tagui ene waɗi complexe ene foti yewtede ko woni nder ko saabi ɗum ko gueɗel gonguel nguel woni holɗum alay saago yimɓeɓe kadi cuurodira ayibaji mbawa susdodirde so tawi mi andi min so tawi ko mofta ko ɓuure wonde yam nde ñaw gonɗo yama somi yaltinimi totti raki wañ gam yomin ballodir so tawi raki wañ ganduɗa hoorema yaltinata kam boowal mi heɓata nder suudam mi jooɗo mi moɗa jeegue so tawi ganduɗa mi ronki andude mbaɗa mi waɗa bomba e nder hoore mi waɗa explosé donc ko ɗo société o tourni société o wondi ko sutoro o wondi ko heewani muñal ngal heewani needi kam haalaka diine o kam ala heewani joni walla hayso heewi gonɗani kadi yimɓeɓe kadi ko jamfodiroɓe koye men yimɓeɓe ko ñukokintoɓe surtout jamfo yimɓeɓe ko ñohoɓe yimɓeɓe ko ustoɓe mono foof nano hippi gandanɗa bana hoorema sole muɗum ene jangga sole goɗɗo ɗum waɗi yimɓe ene tarodira dogodira mono foof ene suuɗo goɗɗo yehini ha e nder e rendoji men enen ɓe ganduɗa taw ko enen jiiɗi yumma e Babacar suuɗo no woni hakkude men hay goto haaldata e goɗɗo ko woni e nder muɗum aɗa andi ɓe mbi so neɗɗo moƴƴi tan yo bandu men kaal kono hande kala ne bande haalema hunde ko boni yimɓe fof gonɗi nan ɗum waɗi noon aɗa taro bande hande hay ɓi yumma ne wawi wonde gañoma joom suudu ma ne wawi wonde gañoma saabu so joom suudu ma jamfimama o mo ganduɗa kañum foti wonde complice ma ha ɗowa ɗum nanna aljanna debbo ni foti wiide ko mbi ko yo joom gallam wubbam yo joom gallam wubbam kono an sa ɗaminimo yo joom galle ma heñom ma e keeɓa jawdidi ɗum tagui société o hoto complicité o woni ene hawni mbeɗa sikki Demba yajanta en sowona uddude toɓɓere nde min kam hannde ko an uddat toɓɓere nde en calmini diaspora o ɓe ganduɗa kamɓe gonɓe YouTube o e Facebook o kamɓe foof no hannirta ni waɗoɓe aimé ɓe commentaire ɓe ene mbiyaɓe yo jokku tigui rigui no hannirde ha hannde wadde aimé ko musidɗo mabɓe raki wañ yaadude e bonmo gorko Demba Ndiaye gorko mo garli worgo
garle Coumba Garle so tawi eɗen gandi yaade debbo mo demet ndaw ko haani ɗum noon Demba hannde an uddante hen toɓɓere nde en mbi vive noon caméraman uji ɗi Ndak Ndeye Fatou e banimen gorko o kamɓe foof en jettiɓe Hafsatou en tawa yewtere nde no hannirta ni e banimen gorko Kalidou Diagne kamɓe foof en mbiɓe mention spécial taw noon eɗen gandi tigui rigui ko Pini TV rek machallah en jettiɓe kamɓe foof Demba uddu toɓɓere nde no hannirta ni Allah jarama a jarama sohna Raky Allah jarama on jarama bandiraɓe yeɓoɓe Pini TV en jetti premier caissier Daouda Dia président Daouda tan Daouda Dia tan en jettimo en jetti mawɗo Abou Samba Diop en jetti gandanɗa mana hoorema dendagal kala yeɓoɓe e Pini TV en jetti mbeɗa yetta kawam Abdoulaye Sall Sako ko conseiller e commune Mogo e wallugol Diallo Balel to Diandioli Sadik Siley Ndiaye en jetti gandanɗa man hoorema caméraman uji foof ɗum noon sohna Raky ko wiide bandiraɓe tan yo tindodire koye mum gonka ka so tawi fewnama tan ala fof ko boni Allah sene fewnata tan Allah arani bonnude neɗɗo donc yimɓe tindodiri yo muñodir yo cuurodir ɗum noon en beltanima bandiraɓe foof en ñaaga ɗum Allah moƴƴere yalla rokken kadi tawede ganduɗa hoorema alarbaji goɗɗi garoji Allah jarama on jarama noon tigui gorko mo garle worgo golle ma jooɗi peewi weltanama no fewi en jetti diaspora o foof taw noon e jettor meɗen mbiɗen jogui koɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗi machallah hande yewtere nde ko ni siforino jewtuɗen koye gonka meɗen e kotki meɗen e caɗele renndo ngo hannde wari ene wayno leydi wartima ene wayno leydi holto caɗele ɗe goni en mbaɗi noon erago hilifaɓe meɗen diine hilifaɓe meɗen aada taw noon eɗen gandi ko hohoɓe tiiɗɓe machallah enen kadi enen jaggi ko tiiɗi ɗum noon en berti juuɗe men en ñaguima seeremɓe men kamɓe foof en mbi en berti en ñaguima duwaw taw noon duwaw yonata e aduna Allah jarama on jarama vive Pini TV Ndak merci beaucoup